Agnam Civol e Wuro Siré. Ɗum noon eɗen nganndi ko oɗo woni match maɓɓe deuxième fottirde tournoi mo ngannduɗaa taw ko coupe maire des Agnam organise no. Ɓe potino match poule, ko Wuro Siré fino ɓe 1-0. Jooni noon ɓe potiti final, Agnam ne wi Wuro Siré ko an fino min mami yofto, Wuro Siré ne wi ko min fino ma mami fiiti, ko min wawma. Ko noon en njiya tournoi o, ɓoccooɗe keewi heen. Ɓe bonni omelette, ɓe bonni coppi. Ɗum noon hannde ma en njii huunde nde. Ma wat zurdur mudo zula, ma wat takarnas. Ɗum noon inchallahu rabbi en njii ko Agnam Civol waɗi mayoji daneeji, waɗi ko gulɗi ko, kono noon Wuro Siré kañum ne waɗi ko mayoji daneeji, waɗi ko wertiɗi ko. Ɗum noon eɗen nganndi mayoji ɗiɗi daneeji kam nennata e nder terrain. Jooni noon hol baɗɗo recevoir ko Allah anndi, ko arbitre uji ɗi nganndi. Jooni jooni ma golle ɗe laaɓ. Mbaɗen ɗo suurata ko mayoji ɗi kam. Eyi, eyi, kara. Kono ko renndo siège uji ponɗon ƴewde. Ko fof ƴeewen siège jooɗo e leggal mum. Wallahi barki Allah. Ɗi soodi on ɗaani on. Équipe Agnam fayi e supporter uji mum, Civol naaɓe nana ngula. 44. Voilà. Mayo? Non. Sac noir. Sac noir. Voilà, un jeu. Ɓuri kono. Hollira o. Yoɗo. O, mboɗo anndi. Waa Kale ñoo xam ko, waa Kale. Ay, way kono mol seni koyɗe, o tourna. Ɗiɗo yi Mansour 45. 40, 40, walla 35, 35. Il y a prolongation walla il y a. Waɗi ko 7 mètres plus. Woni koye filme. Direct woni. Direct woni. Baar mo rek, baar mo. Reftina, reftina, reftina noon tan, naati noon. Reftina, reftina noon. O reftinan, o reftinan tan. On ngari de, on wallahi. Ala joni. On mi kan non tan. Ɗum kam a wawa. Ɗum kam waɗat tan neɗɗo. Tawi kono jola e tata jalla dara. Noon ka jooɗa ni ko noon tan a joowoy. Corner, corner. Bi, bi. Dande. Voilà. Tere o ni, tere ko ɗo wonno tere. Tere ko ɗo, tere o ni. Voilà. Tere o ni. Day defar rek, saa waay. Siwol heɓi touche. Voilà. Pape Diouma ngol kusa kam. Pape Diouma ngol. Ceerno, fon noon. Mais c'est bon, weeli kam. Yëpp moo koy ñam. Voilà. Gardien Wuro Siré nana jooɗi e leydi. Ene sikka holko wondi, arbitre noddi, safroɓe yo ngar ndokkane makko. Ne wayta ko crampuɗo. Ne wayta ko adducteur, ko Allah anndi. Eɗen nganndi joueur uji Fuuta heewɓe leli tan koye rewɓe. Joueur noon e debbo yadata. A waɗata pause, a waɗata weekend. Adducteur so fii men a ɗeɓat mayde. Yawata sellude. Ballon ha jooni noon ɓuri jogaade ko ballon o ko Wuro Siré. Kamɓe ɓuri jogaade ballon par rapport Siwol. No mbiruɗen, ngonɗen koye finale Coupe des maires des Agnam. Finale o noon waɗi hitaande ko 2021 o fotno joueede, o jouama e 2022. Par ce que ɓe ngaran ɗo ɗum en bonni ɗum. Voilà, on dit ko wonana tourné. Rewɓe nan mbaɗa défilé kubo. Oɗo tiri ballon yehi dow. Kala ko ngala giyal. Gardien Wuro Siré dégagé ballon. Numéro 2 récupéré ballon, o pasi. Ha joni ko Wuro Siré jogui ballon. E attention, ha joni Wuro Siré jogui ballon. O centri sur le point de réparation, défense o rutti le numéro 66. Ha joni Wuro Siré récupéré ballon. E ɓen joue ha joni. Ha joni ɓen joue ballon. Tic tac, 1, 2. Agnam Siwol récupéré ballon, le numéro 10 récupéré ballon. Sans coup franc. Attention ha joni. O pasi, Bokar Ba en course, gardien. Attention, gardien Wuro Siré o ki le latéral gauche. Ha joni Wuro Siré nan jogui bal. Bal laaɓɗo cer, bal laaɓɗo cer. Il d'abord, o d'abord di. O mandar solution. O kijol makko goɗɗo, attention. Le défenseur et le capi Agnam Siwol a récupéré la boule. Numéro 11, o waɗi profondeur. Arbitre signali coup franc. O memi mo. Bal noon ala memde. Ala puusde, ala yirgude, ala duñde. No mbirɗen ni, gonɗen koye finale Coupe Maire des Agnam, jonnoɗo hitande fetaka. Kono noon terrain o ko jiiɗen ne hawni, en jii hen gallaji, en jii hen ɓocoɗe kecce. Ɓe bonni. Bal o nana fetta, supporter uji ɗi nana ndeeƴi. Gooto fof no jogii kulhuli. Ko min jogori ƴettude o trophée. DSS nan ɗo, médiaji fof ngari nan ɗo. El Hadj Ousseynou Diouf nan ɗo. A, banndiraaɓe. Hay Croix Rouge nan ɗo. He, ha jooni bal o ko Wuro Siré. Capitaine, défenseur central, Wuro Siré, dagaji bal o. A, feɗe ɗuma so ɓurti tan. Ko hors-jeu. Bal. Organisation totale. Gendarme ngari, nana gérer sécurisation o. Camɓe ɓe ngummi. Nde wonno Fuutankooɓe keewaani hulde, ɓe kuli tan ko camɓe. Ɓe kulaani mo ɓe ngondi ɓe. Capitaine Wuro Siré dagazima ballon. Ɓe mbaddi dan koɗa faute. Voilà. O dañi solution. O centri ballon, kono noon, ballon waɗi looɓoyel. Ballon yalti tous. Joueur uji nan réclame. Ɓe mbiya terrain o no famɗi. Eyyi, kono noon ko oɗo yaata hen ko bal Espagne. Bal mo dogata. Tut tut ala hen. Tic tac tan. Ko ha joni. Yo. Ballon e goto hoolay goɗɗo. Joueur goto kam fuɗɗima ɗum ɗo. O namdima ndiyam. Numéro 65. Ɗon noon nder on lammi tot. Yeɓe jam, koten e jam. Jam ɓuri Hammadi. Défenseur central Wuro Siré centre ballon. Le numéro 2 qui récupère la balle. Attention, il y a encore des reprises de volée qu'on a arbitre signalé. Hors de jeu, retour d'hors-jeu. Ha joni noon ballon hoɗi koye camp Siwol de. O ɓuri hoɗde koye camp Siwol par rapport camp Wuro Siré. Ko yeehi toon e limo. So woni tan ɓuura jogade ballon ko Wuro Siré tottete. O lutti ballon hakkunde. Défense o teti ballon, milieu terrain, profondeur, kono noon ala. Neuf o no teddi. Oɗon gonmo heewi ɓellere. Ɗum tagi o yawani heɓde ballon. Bocar Ba nde wayi kono jaggaɗo ni. O ronki wadde golle makko. O récupéri ballon sans coup franc, arbitre wi coup franc, attention. Arbitre wi coup franc. Ñoƴƴude joueur ala hen. Hefti ballon tan. Eyyi. Ballon ne heewi musique. Tablette aji ɓoccoɗe gardiyama ɗo. Hande Agnam ne manki ɓoccoɗe. Way. Coppi bonnama. Pooli ndiwnama. Aha, hande ndiyam jam o wi ko ndiyam ne manki. Fof waɗama. O lutti ballon. Ha joni Wuro Siré o fooɗi. Ala numéro 64, Samba Ousmane, 84, récupéré ballon. Attention, Bokar Ba. Oh, arbitre signali hors-jeu. Bokar Ba aɗa yaawi ustu dogdu ndu no feewi. Aɗa yaawi ha ɓurti. Eyyi, no kertotoɗa ni, ne yaawi. Way. Gardien Wuro Siré nan dégage ballon. Wonno ko hors-jeu. O waɗi ɗum e point penalty o, numéro 10. Axe Siwol walla 6 Siwol a récupéré la boule. Attention, bon tacle, sans coup franc. Kono ha joni, milieu terrain Wuro Siré. Attention. O yerwimo ɗon, o haaƴi ɓe ɗon haa ɓe kaaci. Eyyi, o ɓenni, o ɓenni, o ɓenni. Ah, kono Bokar Ba wima ala ɗum ala hen. Talonnade, a wurtini ballon touche. O way. Ballon touche. O bana bana no wawi bal. Milieu terrain o mo zéro ɗum na. Coup franc, Siwol heɓi coup franc. Heɓi coup franc. Coup franc o à peu près hedde 20 mètres. 20 mètres. Coup franc 20 mètres. 20 mètres. Kalidou wi so pare Wuro Siré moƴƴani. Gardien o e attaquant o nan ɗon pijja. E ɓen ɗon mbadda noro wawa ndiyam. E ɓen ñumodira de. E ɓen ñumodira. E ɓen jaggodira. E ɓen ɓoƴƴodira. Ɓoƴƴodirgal ala e bal. Way. E ɓen jabodira ha joni. Kono noon coup franc o nan to. Ko ɓe dariɓe de. Face to face. Way. Coup franc o ko 20 mètres. Joueur o heɓi carton jaune. Gardien o nana joua. Won koye bonnude mémoire attaquant o. Omo bonna mémoire attaquant pointe o. Way. Gardien ko bandi. Capitaine wimo rutto kama. Way. Hande nil ala. Hande ay gaɗa war ñattan. Coup franc, 20 mètres. Face au gardien. O jogorɗo lottude ballon. Min ganda. Eɓe keewi ɗon. Goho, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Ko ɓe njoyo ɗon. Heddima tato. Hol jogorɗo tirde? Min ganda. Donc, c'est le numéro 40 qui centre la boule. Attention! Ari e juuɗe gardien o dagaji, kono hay goto ala kundo. Capitaine ruttini ballon. Ha joni. Arbitre ko hors-jeu. Ballon noon nana joué, kono safani, o ɓuurani. O lammani. Nde wonno ballon o jouaka. Kaɓɓi ɗi ɓuri hewde. Kaɓɓi ɗi ɓuri hewde e pettugol ngol. Bal fuuro joni way kono lamba ni. Kaɓɓi ɗi ɓuri hewde. Way. Ɓoccooɗe gallaji. Piɓi. Fof nara. En bon centre. Attention, le numéro 5. O centri. Ah, ballon wirtima ka Agnam Siwol naaɓe. Jaggeɓe koye sirani. O yaltini. Won ko nani o yaltini. O addi kosam. O bonni kosam. Ene wawno waɗede lacciri. Walla waɗe tufam yare. Kono o bonni kosam ɗam. O yuppi e ka he. O yuppi kosam. O bonni tufam. Manki ko glace e sukara. Attention. Ƴeew, joom kosam nana doga. Numéro 9, joom kosam. O yalti, joom kosam. O tiri, joom kosam. Gardien récupéré ballon. Bocar Ba, en bon passe. Ha joni, o waɗi gardien, o waɗi défense, o maayi. Bocar Ba ha joni. Le numéro 40, o centri ballon, ballon fayi corner. O fayi corner. Wari, ɓe monni tufam. Supporter uji mawno yarde. Legal men ngal de joni hela. O centri gardien. Sur la main du gardien. Wuro Siré, ɓe dañi contre-attaque. Contre-attaque. Village Clair. Village Clair. O change point de penalty. Attention. Voilà. Sambou Ousmane a récupéré la boule. Attention, numéro 45. Numéro 45. Ok, le numéro 40. Wuro Siré récupéré ballon. Ok. Attention, ha joni ballon yaltan touche. O waɗi profondeur. Attention, défenseur wofi. Attention, wofi. O yaltini ballon touche. Kono kili waɗi tour bunnel. Way. Le numéro 106 waɗi tour bunnel. Eyyi. Tere on teddi. Il faut kewa. Koya. O pusi. Bon centre. Oh. Ballon fi ko caggal potoji ɗi. Wone ɗeɓi wadde. Siwol ɗeɓi marquede. Deɗi ɗeɓi dogde. Ha joni. Numéro 22, ASC Dental Siwol, kañum daga saɗa ballon, tul, ballon fayi milieu terrain, ɓenni, défenseur Wuro Siré ruttini ballon. Attention, milieu terrain o, omon organise ballon, en bon passe. Abou Tall, lutti ballon, fayde Farba Ngom en to. Seeɗa fi El Hadj Diouf, ballon arti. Attention. Ha joni Wuro Siré ne jogui ballon. Le numéro 19, milieu terrain. Il joue bien. Lui, il joue bien. O yiɗi ko El Hadj Diouf fiyamo. Nawmo équipe. Attention, ballon yalti touche. Siwol. Walla ko coup franc. Ay arbitre uji tampi mbarñi. Québec. Québec. Au final, Wuli Diaw. Ministre des Sports nanɗo. El Hadj Diouf nanɗo. Autorité ji Fuutankoɓe fof nanɗo. Ɓe ngari ko yebde oɗo final Gullo Diaw. Attention. Daneji baɗɗi ko bulɗi ko, ɓen ngoni Agnam Siwol. Daneji baɗɗi ko wertiɗi ko, ɓen ngoni Wuro Siré. O waɗi bone. Capitaine Bocar Ba. Bocar Ba ko hors-jeu. Bocar Ba hannde aɗa heewi wonde hors-jeu ji. Tino e hoore ma. Ƴeewa ligne ma maɓɓe o. Bocar Ba. Arbitre mo rutti mbaɗo caggal, oppu nguyka. Joueur ko wawi wujjude ko noon. Joueur ko wawi wujjude ko, hay gujjo kay feni. Arbitre wi mo ruttu caggal. Terrain ne famɗi, joueuruji puɗɗiima tampude. Ɓe mbarñi e ɓene paha. Fundude ŋaaɓiima. Kono haa jooni ko 0-0. Wuro Siré centri ballon. Ballon yaari bannge. Tous, so heɓi. Addu min ngooɓa. Haa wela. Ɗam ndiyam de ɓuurani. Ɗam ndiyam sax. Tata hay nakko e dara mbatta. Ballon hors-jeu, arbitre touche. Signali ballon hors-jeu. Boy, ren gila fiya liɓɓi naata yamde. Ay ɗo komi gaañi. Ren ɗo tan, ay ɗo. Ren. Bamba, bamba, dey. Ballon yalti touche. Arbitre wi jam. O centri, piqué. Oh! O tiri ballon. Kono ballon o oncama. Ballon oncama de. Wona on jii. Jinneji kala ballon. Tourne ballon o yara banggue. Jinneji. Voilà. Ha joni de kamɓe. Ha joni kamɓe. Arbitre wi hors-jeu. Hors-jeu ala e football ko guyka. Coup franc. Mi tampi mi fofto seeɗa. Reportage o ene muusi seeɗa. Min mbaɗaki ɗo ndiyam. Ndiyam min ponno yarde fof hannde joueuruji équipe aji coodi. Ngam waɗirde jenke meŋŋeeji mumen. Way. Numéro 40 a dégagé la boule. Attention. Ballon hors-jeu. Gardien. Le gardien Wuro Siré, il joue bien. Concentré. Balle de course. Gardien central sorti. Attention. Coup franc. Coup franc. Gardien central waɗi o coup franc. Gardien waɗi coup franc. Carton jaune. Carton jaune. O heɓi carton jaune, gardien. Yeah, nice. On jeune. Machallah. Coup franc. Coup franc, à peu près 38 mètres. 38 mètres. Face au gardien, d'Agnam Civol. D'ASC Dental. O Wuro Siré nag, o min pettini. Tournoi ɓargoto, tournoi ɓargo. Way, pardon, seeɗa. Waaw, merci. Est-ce qu'on a caméra yetere sa? Haydara, Haydara. Fuufa, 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 fuufa. Ballon yalti. Ballon wi mi naatani e kaye. O rewi ko dow. Joueuruji ɗi ngarti en positionnement. Joueuruji ɗi ngarti en positionnement. Ɓoccooɗe pusaama ɗo, kosam rufaama ɗo. Ɓe bonni omelette. Ɓe bonni tufam. Ah. No tetiri ballon yooɗi. O ɓenni mo. O ɓenni mo. Un bon centre. O centri. Kono ala. To, to, allez. Hey, hey. Titre foncier. Croix Rouge dogi faye makko. Mbaɗa debbo no wawi ƴettude gorko. Allah andi. Boîte médicale yeehi. Hakkunde Bocar Ba. Bocar Ba huɓɓi jeyngol. Jeyngol huɓɓama, Almet nan kose. Almet nan kose camp o. Bocar Ba nan kosa Almet. Jeyngol ha e nder terrain. Fondu diwi. Agnam Siwol naaɓe ndiwni Fondu. Ndu yeehi. Ala, cakoro, ñaan sukaɓe, cakoro, oɗon mbire. Ɗum saf sukaɓe. Match o yoori. Badiram gasi. Baye.